Ko honɗum woni? Kon piihun. Ko yimɓe ɓe yi'ata e hoore debbo ma on. An moodi makko a waawataa yi'ude. Haydara ma on. Ko debbo heyniiɗo. Debbo heyniiɗo. Debbo heyniiɗo. Miɗo mari ɓiɓɓe tato. Ɓe fow ko innde wootere ɓe mari. Kono ɓiɗɗo bee hino mari yettoore feere. Ko honɗum woni ɗum kam? Miɗo mari ɓiɓɓe tato. No ko hakkillan kono alaa ka ɓernde an. No ko hakkil kono alaa ka ɓernde. Ko honɗum sendi hakkil e ɓernde nden? Ok, hakkil ki miijoto kono, no, e ɓernde nde miijoto piiji gooto kono hakkil ki, ki ronka anndude, ko ronka anndutude e réponse o ma question o. Haray no mi wiiri noon, hiɗen ka nokkuure Vicenza ɗo, e haray noon no anndiron noon ko fedde nanɗo hoore ma pottal fulɓe pulaagu wonɓe e nder Italie ɗo, ɓen AFI on, association fulɓe Italie ɓen, ɓe nodditi nde ñalaande meɗen ɗo. Hiɗen wonɗo ɗon e musiɓɓe men anndanɗa hoore ma, goɗɗo maɓɓe on ko iwruɗo Napoli, ɓeyan ɗo ko iwruɓe Mantova. Anndingol ɗon tigi tigi tokkere ndan nden fii 8 mai hiihi on hino immana fii muɗum. No yirɗon noon puutooji ɗin ɗo noon, no yirɗon noon annda hoore ma mayoji meɗen ɗin. Heɗitiiɓe kañum kadi no ari ɗo ɓe Tengaaji, ɓe iwruɓe Sefono Sénégal, iwruɓe Mauritanie, iwruɓe cayɗe en fof, ɗum ɗo fof ko fii tun 8 mai hiihi on fii pulaaku ngu. En hiwroto ɓe, tintoɗen e maɓɓe seeɗa, annden ko honno ɓe yiiri ñallal ngal, kono ɓe anndina en ko honno ɓe innete. Musidɗo, on jaaraama. On jaaraama, Mariam. Haray ɗo waawi annditinde wonɓe ndaarde ɓe, ko honno innete ɗon? Haray min hiɓe noddirammi Ceerno Boubacar Ba. Boubacar, ko honto e ka meɗen? Ko Pita ka ɓenta ɗon Mbukeya. Ka honto? Mbukeya. Mbukeya. Village on ko non. Onon? Minen, min ko Aboubacar Ba, e iwrude Buruwal Tappe Leyñeele. Buruwal Tappe Leyñeele? Si. Ɗon kadi ko nder Pita on? Oui, oui. Awa haray ko musiɓɓe men ɓe Pita ɓe woni ɗo, haray ɓe Pita ɓe, ɓe Buruwal Tappe ɓen, itti ka Pita fuɗɗori haa ka haaɗi, haray men salmini on kala ko wonirɗon ka laalagal aduna. Haray miɗo anndi onon ɗo ko Mantova iwruɗon, on ɗo a innila nanen ko Napoli iwruɗa. Ko honɗum woni sombo ko addi on ɗo kon hannde? Sombo ko addi en ɗo kon hannde ko journée culturelle fulɓe wonɓe nder Italie fof moɓondiri ɗo, nodditi jama on fof yo aro fotta ɗo. Naam. Ko ɗum woni ko fottindini en ɗo hannde. Naam. Haray ko honno ñallal ngal feƴƴiri? Ñallal ngal no feƴƴude hoore jam, no fotiri e tawata vraiment, e jamanu o wadde divertimento fotuɗo. Bisimilla. Nanen har ɗon poɗondirde ga sengo ka Pular. Ɓay Allah ɗi on illan kon tokoraaɓe. Oɗo inni mo ɓuri ma nande, a inni hiɗa ɓuri mo nande. Jooni wanna on ɗo toɓɓe ɗiɗi ka Pular. Ok. Ndaaren, onon ɗiɗo ko hombo ɓuri nande. Ok. Waɗen ɓurngal hoyde ngal taw, adoren ɗum ɗon. Ok. Ko honɗum woni kun piihun kun jamaa on fof ɓurata gollirde, hara ko an jeyi? Meɗoro ma an. Ko honɗum woni kun piihun kun jamaa? An jeyi kun. Min jeyi kun. Kono min wo, neene ma wo, baabe ma wo, aduna on fof golliray kun, kono an ko an ɓurata kun gollirde ko ɓuri fanɗude. Non, mi anndaa wanan feno. Ko honɗum wiɗa? Mi tanƴini ko innde on tigi nden. Fii honɗum? Parce que innde on tigi nden, ko kanko tun jeyi nde fof noddiray mo. A tawti? Na woni 50-50. 50-50. 50-50. O waawi ma ka? Ko jaabi kon ko non woniri. Awo, ko si. Ok, o gañike. Naam. O gañike. Ok. Ko honɗum woni kun piihun ko yimɓe ɓe yi'ata e hoore debbo ma on? An moodi makko a waawataa yi'ude. Haydara ma on. Ko debbo heyniiɗo. Debbo heyniiɗo. Debbo heyniiɗo. An ko honɗum wiɗa? Goonga, ko non woniri. Fii honɗum? Parce que debbo heyniiɗo, min na waawi wiide, min no mi anndiri non, o yaltataa hara ko tiggaare ko heynii kon tun, o hara mo waɗi goɗɗum ngo, hara mo suumi. Ko so o artii ka suudu, woni nden tiggaare ɗon, hana ka jooni ko kenngal ngal tun, jama waawata yiide. Min, so, min no mi faamiri non. Ko non faamirɗa? Ella wala, hiɗo mari goonga. Jooni o fooliima gooto. Ɗo on ɗiɗon on haali goonga. Mi wanna o lannda sakkitorol ngal, ndaaren onon ɗiɗo ko hombo ɓuri foorude e senngo Pular ngal. Ɓay no anndi on kon ɓe Pita, ɗum ɗo lan hoolori on. Jani Alpha en striker e moodi, Mister Nambaaji en hiɓe waawi Pular ngal. Non, Pita kan ko men numéro uno. Kon karamokooɓe ka? Waay, ɗum ɗo men hooli hoore amen. Ɗon hooli hoore mooɗon ka? Ok. Lannda sakkitorol ngal. Miɗo mari ɓiɓɓe tato. Ɓe fof ko innde wootere ɓe mari. Kono ɓiɗɗo bee hino mari yettoore feere. Ko honɗum woni ɗum kam? Miɗo mari ɓiɓɓe tato. Mo kala e yettoore mum nden. Ko innde wootere ɓe mari. Ko innde wootere ɓe mari. Mo kala e ɓiɗɗo bee no mari yettoore feere. Kono ko min woni baaba maɓɓe. No feƴƴe taw, mi anndaa taw. An ko honɗum wiɗa? Miɗo annduno kono mi yejjiti, artaali ɗo e an. Ndaarale ko musidɗo mum Pita ɗo addani men ɗum. Si, ko non woni, hay min tigi, mi sikki woodi ka mi nani ɗum, kono mi yejjiti kono no jaaborte. Hakkil ma? No ko hakkillan kono alaa ka ɓernde an. No ko hakkil kono alaa ka ɓernde. Ko honɗum sendi hakkil e ɓernde nden? Ok, hakkil ki miijoto kono, no, e ɓernde nde miijoto piiji gooto kono hakkil ki, ki ronka anndude, ko ronka anndutude e réponse o ma question on, on leer ɗon quoi. A ko ɓe Pita ɓen ni, o haali mi anndaali hakkil ki no miijito ma ɓernde nden no miijito. Bisimilla, haray on jaaraama, ɓer ko say ko jaabiɗon ɗo kon, e say ko jonɗon men kon, meɗen hiwro on, musidɓe men ɓe Pita, musidɓe men ɓe Napoli, ɓe Mantova, haray on weltanaama, haray men jarni on, meɗen nodditi kadi sukaaɓe men wonirɓe toon ɓen fof, haray yo ɓadito ɗe mojoɓe ɗo, ko tengaaji ko wonɗo yiɗo, ɗi puutooji ɗo, ma ko waytata ɗi ŋariiji ko wonɗo yiɗo ɗo, fof ɗum ɗo, ko si on ɓatti kesi waawa yiɗude ɗo piiji ɗo. Albarka, on jaaraama. Mi weltanike ma, Ariane, yo Allah hokke baraaji. Amiin, ya Rabbi. Merci. Ok, salamu aleykum wa rahmatullahi. Remen tun, Allah sankay ɓay ko yeeso weli, en e saayi, si Allah jaɓi. Ko goro.